ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo go rewayi worgo mayila gambi ba fata dinguirayi fallimma ko on waktu yoni hato ñoro masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal dadiɓe ɓe hinde duwaña to kumpentum ne tawede région mo Tambacounda ɓe pawi juuɗe mabɓe hanki ko ene tolno 350 piccal 4 kilo taw ko cocaïne mon jarmum wonoyi nogase 5 milliards pawɗo 3 millions taw koye koppareje franc CFA to leydi Mauritanie batu jonde towde nden kay kisal yurnitade jaam gartuɗo e nder gendi leydi ndi oɗo saaha ɓe to golle gam yurnitade holde internet artrayli ndi e hol peeje batteɗe hen beele jaam ene duumo e nder gendi ndi ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men a haali Abouba to leydi Mali caggal nde laamu leydi ndi yowi wonande pelle dawriyankoɓe ala kala dillere dawriyankagal baɗowale nder leydi ndi ɓe leydi ndi ne wona e jaame kisala ɗum noon wonno ko 10 avril hanki o e batu jagorde laamu leydi ndi artiriɓe oɗo saaha mbawi wadde dillere mabɓe kala noɓe jiɗiri e ndera leydi ndi kala to leydi Guinée Conakry ardiɓe FNDC ɗiɗo woni Oumar Silla kamine wonde Mamadou Billo Ba kañumen nanga to galle mumen ɗum ko hecciyanki nawa e nokku mo andaka noon ko jeeyi sababu ɓe nanga kabruji men manen ha to Niger Côte d'Ivoire RDC Congo Benin ma en jaa to Burkina Faso kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Mounta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalawal kala
ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malade wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida sirol wonduɓe kista fibram ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴettiɗe dendagal mborosaji cominoɗe e nder ɓandu maɗa ponnoɗi oppireɗe yaltine ha laawa tawa reedu ma sekaka. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitade koye mumen kala. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko mbiyete tigui muuɗo hirna ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala e ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. omo jogui pegge usula bawa pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent ko ɓeydeje arsigaji ittoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo ko fodde sappo e jeenayi rafi yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo ko kawisaji Allah so tawi a ƴetti ɗum waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri sa ƴetti ɗum fodde temedde rafine yaltayma ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude e dendagal caɗele joguiɗa a ɓurata e makko ujunnaji jeegom tawi ko uguya. so tawi ko hutortoɓe haali CFA on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. waɗanteɓe listihar tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla mbaɗa kartal crédit ngal ujunere neldama ɗum par WhatsApp o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko tawateɓe to Sénégal dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar waɗirte ko 2000 franc CFA. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni omo andini dendagal kiliɗe makko e oɗo saaha mo tawete noksoto base makko tawateɗo nettika. ceerno Djiby Sy ne andini kiliɗe ɗum so wotode ɓennima attude base makko kay hayɗi. kala jiɗɗo jokkodirde e makko e oɗo saaha mo tawete noksoto numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84. so tawi ko yiɗɗo jokkodirde e makko to banggue Wave walla Orange Money numéro makko mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott aɗon ki hebdemo sa jokkodiri mini kono wiye ceerno Alassane Sy ma hemmo hano hannirta ni numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dendo faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓala walla ednawal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigui defte. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirolo. omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seydineji mbahlita koye mumen kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗon maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa no foti no foti. omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓe weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e élimina.
galle makko ne tawi hakkude robin 4 e robin 5 so tawi a ari ha yettima to garage citernaji sa so yiijima ma sone étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa ko hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilineɓe ɓom kadi omo jogui base makko to Dapol Polol Dande Mauritanie Lande Maayo to Mauritanie Sénégal base o ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saahaji to Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodire makko faati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keeceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe alhamisa 17 ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehili mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal hono Basirou Diomaye Faye ma huccodire jaydi yankoɓe ɗum wonata ko ñande 13 woni aset paɗuɗo henno so jomiraɗo haaji toon to galle lamorgo to hakkude namde kame jaabowoji caggal kay nde o timmini balɗe makko temedere e gardidi leydi ndi Sénégal ɗum nonne gasa ma won go e nder leydi Sénégal hoorejo leydi toɗɗede taw kadi ɓoyani wawa bismade jaydi yankoɓe toon to galle lamorgo to ma on namdo toon noon namde kewɗe ɗen jagorɗe walla mbiyen ni ɓen jaydiyankoɓe ko jogori namdademo toon hanki yogay jaydeli leydi Sénégal garti e balɗe temedere kanko Basirou Diomaye Faye ɗi wo toɗɗa e gardidi leydi ndi Sénégal walla ni ko fuɗɗi wadde nder leydi ndi Sénégal ɗum no wonno ko ɗiɗi lewru mars ha yetti hanki sappo lewru juin waɗimo balɗe temedere ɗum noon ne wowi e kala leydi kay so tawi lamɗo leydi toɗɗama dañi balɗe temedere hewɓe ne kewi artude e ɓooje ɗe eɓɓi kame gueɗe e bilan mum kala kame jaɓɓal mum e gonangala ni tamiri leydi ndi kala ɗum hewɓe hen ne kewi artude mbaɗa hen ɓeto golle teskama noon kanko maw leydi ndi ko ari ko o yurnitima to fannu sariya leydi ndi ha o noddi hen dialogue kadi ko fati banggue waylo waylo e nden deftere nde o addana taw koye ngal kaldigal beele ɗen gueɗe kala ɓuura wawde yurnitede hanki o ɓeydima hirjinde oɗon fannu e batu jagorɗo ko wona ɗum ko kadi kanko mawlidi ko ari ko ɓeydi jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leyɗele taari ɗum ko caggal nde o yeehi toon to Mauritanie o yeehi toon to Guinée Bissau Guinée Conakry Cap Vert Mali ko noon kadi o yeehi ha toon to leyɗele taariɗe leydi ndi Sénégal ha to Gambie kala teskama noon e nder ɗeɗo henna lebbi tati walla mbiyen ɗiɗo henna lebbi tati balɗe temedere o waɗi hen jilluji sappo ɗum ko caggal jillu makko leydi France e toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria gam tawtorede walande sommet CEDEAO mo toɗɗa gonowo jahowo koyɗe jaama hakkude leyɗele tati woni leydi Mali Burkina Faso Niger kanko hoorejo leydi ndi teskama kadi ko ɓe gari ko ɓe usti ko fati banggue yoga coggoji sukara nebam maaro mburu e gueɗe goɗɗe kala hayso tawi woni hanki hewɓe gaddi jiyande mumen ko usta ko ala no foti woni hen kadi hollirɓe ni wonko foti wonko naftata koye wonde kala wonande sarɗiyanke honorable Mamadou Abdoulahi Deme Dumga Wuro Alpha yewtinno koye musidɗo men wonande Amadou Baraba o addi hen yiyande makko e nder nden yiyande o holliti
balɗe temedere ala ko wawi gaynude haydara sabi ɗen jiya woni leyɗele walla ni lamɗo ne laamo leydi ko juuti gila e duuɓi taw ala taw hay bila kono noon ɗum ɗo henna ko aada yaari noon tan kono kadi bila o wawa tigui feeñde koye bila hoore jaagoɗo so tawi kay daroyima e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe kono kadi kanko honorable Mamadou Abdoulaye Deme e ballal wonande musidɗo men Amadou Baraba o holliti ewnago makko tan ko wiide yimɓeɓe yo usto o saaha e dawrugol dutto faade ndema ɓaydi ndungu ari jaaha loriya leɗɗe ndena taari ndi mbaɗoya ko poti wadde ko oɗon saaha wona koye foftere oɗon fannu so yeehi ha haala dañama ko jogori haalede ko fati e banggue dawrugol leydi Sénégal ngan sanga kadi yimɓeɓe donkata ko jogori addude hen kene wawa naftude yimɓeɓe kame rendo mumen kala hoorejo leydi ndi holliti gam hollirde ngaalu mum kala hoore jagode leydi ndi hanki holliti ɗum ko hunde fonde latade e yeeso OFNAC ɗum noon woni koye peeje ko ɓuuri yawde e yaccade beele ɗen gueɗe ɓuuri wawde waɗede kanko hoorejo leydi ndi hanke o duwanima umma islamique kala e ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon ko hitande julɓe hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom ɗum noon wo holliti harana paaɗo nde leydi ndi wonata e jaam e kisal e ɓuural kala gam wonande hitande e sere julɓe hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom caggal feere ngo annabi o sallllahu alayhi wa sallama paaɗen ko toon to kumpen tuma ene tawi nder région mo Tambacounda duwañeɓe dadiɓe hinde faggudu teeɓima hanki ko ene tolno e temetate capanɗe jeegom e joyi piccala nayyi taw ko kilo huuɗo bonko ko hinde cocaïne mo ganduɗa jarmum ma woni nogas e joyi milliard pawɗo temedɗiɗe tati million pawɗo capanɗe nayyi ujunere ɗum woni ko jarmuɗum kala ko tetta hen ɗum ko hanki o oɗon saa noon leskoji luggi ene hen hayso tawi woni duwaño rokkirani détail taw no foti wawde rokkirde ni ma en garta e oɗon kabaru so tawi on détail gasi heɓede hen Imam Ahmed Kaba mo duuɓi capantate jeeɗiɗi on woni baɗaɗo refule hanki nangganoɗo toon to leydi France e wiide jaagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jabtingol laamu ko imam Sénégal naajo guurɗo toon to leydi France nokku biyeteɗo Trieste ko toon o wonno almami kono teska ko almami radical ko mbi wiide ko o haalata ko konngudi noddoɗi fitino kame discours aji ɗe ene hirjina sukaɓe faade gueɗe ɗe laamu nguɗon yiiɗa jeyi sababu noon wo nanga wedda e laana ndi wawa ka hinde Air France International ko hanki wo yetti to bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne hande o omo tawe nder Dakar lamorgo leydi Sénégal gardiɗo Jamra Mamokhtar Gueye o holliti neɗɗo so tawi woni e leyɗele ɗe gona leyɗele julɓe jogui ko sariya mumen poɗɗa tan wadde ko poɗɗa wadde ko poɗɗa haalde ko poɗɗa haalde kala goɗɗum ko ganduɗa ne adda caɗele fitina mbasa wadde ɗum woni jeyede catal diine beele kadi diiniyankoɓe mbawa heɓtindema e oɗon fannu ummanade campagne haɓade ko wayno ɓowɗi e gueɗe ñonkoto jibinowo e boobi walla jibinowo e beeli ɗum ko caggal nde toɓo toɓi e nder Dakar e ko taari ɗum kala wonande noon gam haɓade ko fati banggue ɓoyɗi woto jibinde guila e caniveau ji ha e beele goɗɗum kala wonande jafoɗon wonande gouverneur de la région de Dakar Alhassane Sall ummini on campagne fuɗɗori ko toon to commune Grand Yoff sanga 22 heures maɓe pompe gam warde ɗin ɓowɗi kame ɗen gueɗe kala jibinoje e diƴƴe wata dande ɓiɓɓe leydi ndi caɗele ha tenti noon finaɓe nder Dakaru lamorgo leydi Sénégal ko fate guyka baccalauréat toon to Daara Jolofa ɓen jeetato nangganoɓe hen goto kañum jeyno groupe WhatsApp o on noon taƴanama ene leelo on taƴanama leelo lewru e kaso ɗum ko caggal nde udditi oɗon groupe taw ko on groupe kay wonande guyka baccalauréat waɗa ko wona ɗum konon jeeɗiɗo heddiɓe goto kala taƴanama wonande balɗe 15 e kaso toon to tribunal mo Louga hen ɗiɗo ko rewɓe hen goto ko desaɗo kono noon hay so tawi woni dañani taw ɓinguel siftinde moon groupe WhatsApp so tawi joomum nanguirama hen gueɗe ɗo pewani ko kañum tan nanguete hen kankone ɓayde ko ɗon ɗum sakta jeeyi sababu o taƴana lewru e kaso toon to tribunal mo Louga koto Sénégal keddoɗen toon to jeere nde Sandaga woni marché Sandaga hanki Wuli Diawa hakkude mairie mo Grand Dakar hakkude mairie
hakkunde mairie mo ganduɗa municipal centre de Dakar taw kadi koto taw kadi ko toon to commerce taw kadi ganduɗa ko toon to centre commercial ela Malika hakkunde mum e ɓeena marsambila en wonɓe toon ɓe Wuli Diaw hanki hakkunde kaaƴe e ɗum ko caggal nde ardiɓe mairie ndi yiiɗi eggindeɓe ɗon ɓe cali waɗi hen noon fitinaji mawɗi no feewi wasde ɗoftade ustugol prix ɗum ko caggal nde laamu ngu ƴetti pellital ustugol coggoji maaro nebam sukara e gueɗe goɗɗe kala e nder région de Dakar kene fotto wonde 1,950 woni ko nanga taw ko commerçant en ɓen ɓe jaɓano ustude wonande oɗon prix holliti ɗum noon wonande ko biteɗo Amadou Bamba Ndaw kam woni directeur de commerce intre ɗon noon holliti ɓe nanga kono kadi amende faama e dow jomumen so tawi jooɓi mbawa ɗaccitede toon Matam teskama dumbirno Matam ko dumbaɗo goto kay kañum ɓocciti dogui subaka hande o hay so tawi woni tambiɓe nden kay kisal dumbirno jaltinani on communiqué wonde source a holliti ɗum e nder jayde mum subaka hande o ɓe kolliti on noon nangano ko toon to subala ko fate banggue drogue koko ɓocciti taƴanano ko duuɓi ɗiɗi e kaso to Matam peccugol wonande matériel ko fate banggue ndema yettima sous préfet de arrondissement de Vélingara ene tawi nder département mo rani région de Matam Abdoula Aziz Wan holliti ɗum ma fof wonoyi million ngaji 9 gam peccugol ɓen beele kadi mbawa ummanade ndema e nder gendidi leydi Sénégal to Kolda Mbacké Ruhu eɗen gandi ko Dawouda Ba wonande juulanoɗo taw juulata koye ɗemgal Pulaar firata Qur'ana koye demgal Pulaar jagganoɗo kewonde duuɓi 3 waɗa e kaso gam takkaɗo viol e suka debbo mo duuɓi 15 waɗi duuɓi 3 e kaso yalti hanki hoti galle a muɗum tribunal Louga ñaawi ɓe nanganoɓe hongannoɓe sabara toon to Louga ha ñanti cukalon nde won taw kadi ko comci ɗi yoɗani darde no feewi on gonɗo e TikTok juɓɓinoɗen gueɗe o taƴanama duuɓi 2 e kaso ko noon ko lewru wotoro lebbi 2 o waɗata e nder kaso o heddiɓe noon taƴanama lebbi 6 source ɓen ko noon a jaltat a kaso so tawi jomumen battiti koko cokete ko ɓuuri hewde ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie tambiɓe nden kay kisal jonde towde leydi Mauritanie joɗima hanki gam yurnitade nden kay kisal leydi ndi gila tan wonande jamma talata ɗiɗo hen seppoji mawɗi bannoɗi ha yimɓe tato mbasi hen pittali men gueɗe kewɗe duppa hen piile kewɗe mbaɗa hen caggal non laamu ngu ko piino internet gam yidde addude jaame kisal ɓe garte yurnitade ngol kuppugol internet holno foti artirde so arti kadi hol peeje batteɗe ha nden kay kisal ɓuura wonde nder gendi leydi ndi ma en ketto musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hiirema ceerno men Sar Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri jojjude kabaruji men e nder leydi Mauritanie ko alkamisa hande o 1 lewru juillet hitande 2024 joɗima bato tawi ko bato haut niveau halfinaɓe ko fate ndenka e kisal leydi ndi woni au niveau sécuritaire woni mujibu batu ngu noon ko ƴettude peeje kay e ƴewde so tawi yonti internet kuppanoɗo kene wona joni balɗe 9 so tawi kay moti artirde e nder leydi he walla ala so tawi kadi artirama hol peeje pawateɗo hen saabino kuppiraji ɗi noon ko seppoji e fitinaji bannoɗi e nder leydi he caggal kay nde yaltuno jencude sungoji hoorejo leydi bannoɗi ñande 29 lewru juin hitande 2024 e jencude ɗi noon caggal nde yalti nde ñide yaltu ko ñande 1 lewru juillet 2024 ko ledde wonde ko Mouhamed Cheikh Ghazouani kañuma heeɓi polgu koye nder batu he kadi koye nder batu he kadi ɓe kalata hol ñalawma internet o artirte e hol mesuraji pawateɗi hen siftinde on noon gila ñande wenɗoga talata 2 lewru juillet 2024 laamu ngu yamiri yo internet téléphone ɗi kuppe kay ha laaɓa e nder jokoli leydi he kala gila internet o noon kuppa teskama tigui seppoji ɗi dartima jaam kadi arti e nder jokoli leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ka FRAD ko centre africain de formation et de recherche administrative pour le développement cetal ngal joɗima sommet mum woni batu mum wattogu capanɗe
jeenaɓi walla lawol tona to Maroc e nder sommet he noon jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati fonction publique et du travail hono biyeteɗo Sidi Yahya wul Cheikhna wulam rabat o holliri tigui wonde hay mbuɗo gotu e ñalawma hande o ala ko catal ngal rewata leydi Mauritanie dendagal piye de leydi Mauritanie rewetno e dendagal droit ji mum ko foti wadde kala e oɗo saaha Mauritanie yoɓi ha laaɓi hono directeur général sortana catal ngal biyeteɗo Stéphane Moni Wanzo o jarni tigui leydi Mauritanie e oɗon fannu saabu o wi ko ɗum ɗuki woni ko ɓamtata catal ngal wawata waddude catal ngal ha gollo hano hannirta ni o holliri kadi e oɗo saaha leydi kewɗe ɗen ndewe ko ɗum saabi catal ngal ene jogui caɗele mawnude fewi ko fati e faggudu ha joni ko mbiɗen noon ngun batu noon ngo joɗino ko ñande talata ɓennuɗo toon to somme mabɓe taw ko battowo capanɗe joyyi jeenaɓi walla lawol batu ngu jooɗi koto Rabat en tawa e nder leydi Maroc ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Sadem wol Merzouk kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leydi o jooɗima en audience e nder bureau makko alarba hanki sappo lewru juillet noksata e son excellence Shahin Ben Ali Khalfan Al Kabi on noon ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Qatar e nder leydi Mauritanie ambassadeur noon weeɗimo kanko Mohamed Sadem wol Merzouk o weeɗimo ɓattake ona ɓattake noon ko décréance hollirde kay wonde ko cuɓaɗo yo jooɗon leydi makko Qatar e nder république islamique de Mauritanie ene tawtora jonde nde noon biyeteɗo Oumar Mohamed Boubou on ko ambassadeur directeur du département monde arabe la direction générale de la coopération bilatérale ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie holliri hitande hikka nde woni lawol gardiwinigol woni première fois e kay ko guesse demeteɗe e nder trasa wertago mum superficie mum cultivé ene yetto tigui e nder trasa ene yetto capanɗe nayyi e goho ujunere hectare ko rema tigui hitande hikka ngol lawol gardu noon ko ɗum reme capanɗe nayyi e goho ujunere e nder rema toon to trasa tawi kadi production on ene qime 5 ha 7 tonnes kala hen hectare ko délégué régional noon de l' agriculture hono biyeteɗo Iselmo wol Mohamed Mouhtar kañum bayyini kabaru o holliri kadi remnuru hitande hikka nde rewi lawol no fewi waɗi tigui gartama sanne wonande kay ɓen remoɓe o holliri noon ɓeydi ɗum noon ko nokkuji kewɗi jukinoɗi e keeɓi laabi woni tigui waɗama ko wiyete désenclavement kadi nokkuji kewɗi oɗo saaha joni taw ko nokkuji demeteɗi laamu ngu addi courant ha yettima ɗon laamu ngu kadi waɗi subventionné engrais kewɗo waɗama subventionné ko noon kadi machine aji kewɗi taw ko demirɗi mbawi yetta toon hano hannirta ni taw ko laamu ngu waɗi ɗum subventionné o holliri e oɗon ñalawma nde mo kalten fodde temedde tati capantati machine aji coñoji woni ko wiyete coñoji maaro woni ko wiyete moissonneuse batteuse ene tawe oɗo saaha joni e nder falde 3 ans o holliri kadi prix padi ko 14,5 ha 14,7 goya taw haalisa ilimore hesande kala kilogramme musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawto la musidɗo moon Silmon Khali Abouba yo jaam Allah jogo mi jogo Khali Abouba golle ma jooɗi peewi kumpital men ɗemgal pulaare nder gendindi leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali boowal lari diwoje ngal Modibo Keita yaltini wonande kay on taw kadi ganduɗa ko directeur général ko fate banggue agence nationale de aviation civile colonel Yahya Touré o holliti oɗo saaha gonaɗo aɓe jogui caɗele to banggue dépôt carburant ɗum noon ko woni ɗon ko wawi tan wonde ɗo ko haaɗo hen e 15 lewru ndu no gonɗen ɗon noon ne wawi foof gasa aɓe ndentina noon kala kay laaɗe garoje ya taw kay ne jogui wonande carburant mumen oɗo saaɓe jogui ɗeɗon caɗele no fewi finoɓe to Bamako lamorgo leydi Mali hewɓe hen kolliti fayre mumen ko fate banggue diƴƴe jaltoje e robiñaji ɗe diƴƴe ɗe noon ne mbahali no fewi ɗum ɓe teskima ɗe dumunnaji kala hewɓe jeehini
ha kolkisi yartadam beti sayari ma wontane cellal walla wontantama ndogorede ko way non wala nde cetal bitengala soma zeptaw ko gardingal ko fate bange dijje leydi ndi ɓe kolliti ɗam ndiyam ala kala ko woni hen jeeyi sababu tan ko waylo ko fate ndungu ngo gila tan to ɓolɗi jippi ko ɗum jeeyi sababu noon dijƴe ɗe mbahli kono wona haydara kono haɗo hen hewɓe ne jogui hen kulhuli mawɗi no fewi gam hutorade ɗeɗon dijƴe leydi Mali ɗum ko caggal ñande 10 lewru avril kene wona joni lebbi tati ɗum ko hanki 10 lewru nduɗo hen ndu gonɗen woni juillet guila nden noon walla nde kay laamu koko yowno ko fade banggue parti ji dawrugol leydi ndi kala ngala fodde moɓodiral walla ni wadde pottitti mumen walla wadde mitinaji e discours aji mumen kala ɗum koko yewono haadi waɗin sahaji laamu ngu joguino fandare ko yidde beele ɓiɓɓe leydi ne gona e jaam e nden kay kisal oɗo saaha noon yowtama mbawi jokkude wadde koɓe mbaɗanno kala e nder leydi ndi armée leydi Mali kamɓe wallidiɓe mum ɓe groupe wakniére kañumen joofa peɗeli ñande talata nde hollitama to nokku biyeteɗo takto nokku ɓeɗen taklota ene tawe e nder région mo Kidal walla nde kene tolno e sagataɓe jeetato pittali men guittama toon ɓen noon hollitama wona ni rebel en wona ni kadi jeeyaɓe état islamique ko ɓattiɓe général Alhaji Aga Gammo mo ganduɗa gouverneur toɗɗaɗo guila novembre toon to Kidal oɗo saaha laamu leydi Mali ala kala konngol ngol yaltini ko fate banggue wonande ndeɗon takkere nde laamu walla mbiyen armée leydi Mali joofa sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ñande jeenayyi ndiɗo hen lewru ni hecci hanki o ko nanggal ardiɓe FNDC ko feddene ganduɗa derguitade taw derguide ɗum kola genti militaire ɗum noon Oumar Silla difnge mangue no wondi kadi biyeteɗo Mamadou Billo Ba ɓeɗo hen ɗiɗo kala nanga avocat maɓe holliti noon oɗo saaha andani koɓe nanguira ɓe nawa koye nokku mo hay goto andani ni caggal noon teskede ɓe noddino kam ko fate banggue moɓodiral seppoji balɗe tati ñande 30 nduɗo hen lewru 31 ha fenma goo lewru fandu gam hollidde metti mumen ko fate kuppiraji courant baɗoji e nder leydi ndi e ɓeydugol cogguji ko nonne kadi jowgol médiaji leydi ndi ne gasa taw ko ɗum ɓe nanguira walla ala selludelen Diallo gardiɗo UFDG holliti nangal mabɓe ene tindina tan wonande leydi Guinée ne yatiri caggal to banggue démocratie kono ɗum ko noon e rima yoɓe ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade ɓe nangaɓe nawa e nokku mo hay goto andani tawoni to serali wona hakkude mumen leydi Guinée to kerol mabɓe noko biyeɗo Gabala Muya toon noon nanga toon ko camion ngaji 4 taw ko police serali on ɓen tigui nangui ɗin camion ngaji aɗi jolli noon bidon ngaji kewɗi no kewi bidon ngaji noon ko bidon ngaji ɗi 20 litres woni hen ko nebam palma taw kadi ko fo nebam palma ɗam noon fayi koye Afrique de l'Ouest e hoore mum woni hen fayi ha toon to Europe siftinde moon ko wilde palma woni ko fewnirte cabune e gueɗe goɗɗe kala kono noon ɓe kolliti ɓe noon loskoji ne jokki holto ɓe guitti ɗam nebam e holto ɗama faano to Tanzanie suka tiktokeuse gonɗo e tiktok mo duuɓi 24 nangganoɗo taƴana duuɓi 2 e kasso taw ko caggal nde o ƴatti hoorejo leydi ndi woni Samia Suluha Hassan on kanko on suka noon o yoɓi hanki amande o yalti kasso amande noon ma wonoy $4 ma wonoy ujunnaje $2 jafno ma wonoy ujunnaje $2 ma wonoy million pawɗo capanɗe 4 e ko fawi ujunere ɗum ko caggal nde on windi ƴattimo holliti gay wonande mo on lomti o woni jeune Magufuli jaltuɗa ɗon guila 2021 wonno kay koye lawɗinde dewle gorkati en kankoɗo hen garɗo noon o yooɓi fittadu on gam yidde firtude ɗum ɗon ɗum jeeyi sababu noon ko guuri ɗe o wi Samia Suluhu Hassan ɗum jeeyi sababu nangga o ñawana duuɓi 2 e kasso o yoɓi amande makko o yalti oɗon kasso to Niger caggal bateau AES wonande Burkina Faso Niger leydi Mali ɗum ko ñande aset jawtuɗo hen o jagorɗe communication to banggue faggudu mbawi jottade toon to ñame lamorgo leydi Mali gam yurnitade 19 toɓɓere kalaɗe toon
ko fate bange ɓamtude ngal ɗo henna cetal ɗeɗo henna leyɗele tati ɗe kolliti ɓoyata nden jonde ma jelto Bamako ngam hollirde ɓesguji leyɗele mabɓe pandale kuccam ɗam ɓe jogani ɗeɗo henna leyɗele tati Sahela Guillaume Soro eɗen gandi kam wonno gardinoɗo sur sarɗiji ndu leydi Côte d'Ivoire jaltuɗo leydi ndi baɗɗo exila gonnoɗo toon to Turki taweteɗo ɗiɗo dumunaji kala toon to ñame laamugo leydi Niger ko guila toon o suuti konngoli makko o holliti caggal nde CEDEAO waɗi batu muɗum haali hen ko fate bangue so tawi kay ɗeɗo hen leyɗele tati taƴima CEDEAO jalti yo gandu kam ɓisguji mumen ma mbaɗa visa nde naata yoga e leyɗele goɗɗe taw ko leyɗele CEDEAO holliti ɗum kay ala kala ɗo yonnata nden yiyande walla ni kannanal ko fate bangue wonande leyɗele ɗeɗo henna kay yo job visa se naata leyɗele goɗɗe ɗum ɗon hunde nde fotani ni kene miije to leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha ƴetti pellital haɓade kala ko fate bangue paludisme ɗum noon ko teskede ñaw paludisme ne yoɓo pittali kewɗi e nder leydi ndi ɓe ƴetti noon ko fate bangue vaccin ngam oɗo saaha fabade ɓesguji ɗi ha mbawa kay vaccinade ko fate bangue haɓade ɗen gueɗe kala fuɗɗoto noon ko ñande altina paɗoɗo hen o toon to Abobo wonande tan suka mo duuɓi walla mbiyen mo lebbi jeegom ha fema lebbi nogas e tati ko ɓen goni vaccine teɓe ko fate bangue haɓade oɗo henna ñaw taw ko paludisme addata ɗum koko fati e bangue ɓowɗi to Burkina Faso tonne kadi caggal nde tribunal militaire yamiri yo accite avocat biyeteɗo Guy Hervé kam accitama hanke o hooti galle mum kono accitgol ngol koye dow sarɗi kala balɗe ɗiɗi ma o yaha toon to tribunal mo militaire Ouagadougou ko toon tigui o signinta subaka e kikiɗe ande o monɗon tene kadi o yaltata Ouagadougou so tawi o lundima ɗum so nanguitama kadi koye kase o fayi hanki o batu jagoɗe mo leydi Burkina Faso ɓe kaali toon ko fate kuulal harminde ha laaɓa kala ko fate bangue gorkate deɓati woni gorkate deɓate nder leydi ndi ngal kuulal noon ɓoyata ma nawe toon to suudu sarɗeji leydi ndi kala nanguiraɗo ɗum koko satti fawete e dow muɗuma tobbene navire nanganoɗo toon to sara kaggulaɗe mo kotunu caggal kay oɗon navire ne wonno hen 14 gollotoɓe nder makko woni équipage o ɓen kala ɓe mbaɗama place ɓe mbaɗama wonande placé sur le mandat de dépôt kamɓe kala ɓe beddama e nder kaso wonno ko ñande nogas e jeenayyi lewru madire hen ndu ɓenen guiɗa ko trafic ko fate bangue pétrole on navire guiwnoɗo toon to Nigéria alda e yamirore tokoɗemo paani e nder maaje ɗe leydi Bénin kamɓe kala noon ñawore mabɓe jogori laatade ko 15 lewru août taw ko lewru fanundu to RDC Congo loni ene joofi peɗeli Ouganda ene wallita rebelle M23 Ouganda noon holliti ɗum wodani ala kala dalillaji ɗi loni wawi addandeɓe ko laaɓi ceera joolam jaɓiri to Israël walla nde Israël erima finoɓe to Gaza ville nde jaltata nokku o jaltina yimɓe ɗum ko waɗaɓe toon opération mawɗo no fewi taw kadi ko opération ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi toon frappe yontere yawtunde e nder école aji tan ɓe jooɓi toon pittali kewɗi no fewi États-Unis d'Amérique sommet l'OTAN gonnoɗo toon ɓe kolliti ngam fodore ko ɓuuri yawde wallidde kay ɗeɗo hen laaɗi doyɗe F16 taw ko Ukraine beele kadi wawa dartade ɗe piyanɗe gulɗe jawe kala saha giwoje toon to leydi Russie Vladimir Zelensky holliti ɗum ɗo henno kay fotini ko hankkadi ni yontude ɗe podoje kala ñalawma garɗo to États-Unis d'Amérique inde makko George Clooney kanko eri Joe Biden oɗo saaha nde yattirta caggal e candidature mum ɗon ɗo teska oɗo saaha ɓe kolkisi cellal makko kame hattan makko kala kanko gorko mo duuɓi 61 Joe Biden hollitine hooli cellal e sembe muɗum ngam kay wadde campagne muɗum ɗo tan e lebbi 4 paaɗi ɗi so jomiraɗo haaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddannomon kikiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo moon haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiraneno